En puɗɗoriima innde Geno. En njuule e Nulaaɗo men korsuɗo, Nulaaɗo men mo njamirɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu mum goodal men e o aduna. En nduwaniima denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe kala. Maayɓe ɓe en mbiyi yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, yo Allah haarnu ɓe aljanna. Denndaangal wuurɓe ɓe ne, eɗen mbiya yo duuso ɓooy. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. En nduwaniima denndaangal ɓe cellaani, tawateeɓe e nder opitaaluuji, tawateeɓe e nder cuuɗi cafrirɗi, ɓe heen tawe e nder galleeji mumen, ɓe heen ene mbadda e rafiiji mumen ummo jotto. Eɗen mbiya ko Allah jogii cellal, yo Allah rokku on cellal mon haa timma. En nduwaniima denndaangal dummbaaɓe, nde Allah ɓiltata ɗumen ɗi kasooji, Allah rokku ɗumen fartaŋŋe foofde kenal lakkitaare, faatude galleeji mumen e golleeji mumen. Allahumma amin. Nde wonno eɗen nganndi e nder kasooji, ko ɓuri heen heewde ko tooñaaɓe, ko takkaaɓe, ko tuumaaɓe, ko mbaɗaani, ko ɓuraaɓe doole, ko haɗaaɓe haalde miijooji mumen. Yo Allah rokku on waawde ɓiltaade ɗi kasooji, mbaawan faatude e galleeji mon e golleeji mon. Allahumma amin. En nduwaniima denndaangal ɓesnguuji men, wonɓe wuro e wonɓe e ladde, wonɓe e gure men. Enen njiɗi jooɗaade e nder gure he, en njiɗi jooɗaade e nder leyɗeele meɗen. Yo Allah rokku on no njooɗirɗon, tawa ko jonnde feewnde, ko jonnde moƴƴere. Wonɓe ladde ɓe ne, yo Allah uddit, yo Allah aynu, yo Allah reen. Yo Allah uddit, yo Allah aynu, yo Allah reen, yo Allah danndu en e bone añɓe. Yo Allah rokku laamuuji ɗi ko kiilni, ko wonaa onon. Yo Allah wallu on, newnan on keɓon kayitaaji. Wonɓe e laabi ɓe newnan on njettoɗon. Yettiiɓe heɓɓe kayitaaji ɓe ne, Allah newnan on golle, tawa ko golle ñiiɓɗe, golle barkinɗe, dañon kaake haa heewa, tawa ko jawdi gartoori. Eɗen mbasiya noon nde tinnotoɗon no feewi, tinnoɗe no feewi, ko ardii pop, tinnoɗe e nuunɗal, tinnoɗe e nuunɗal, yaarude seese hatta yettaade. Hannde sukaaɓe men heewɓe ne kalko, wiide jooni, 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 yo mi yetto, jooni, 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 yo mi ɓurto walla yo mi hefto, nganndanɗaa hoore meɗen liggiiɓe duuɓi e kitaali. Ɗum addanta e ndeereeru, addanta yimɓe heewɓe naatde ko feewaani. Ɓe heen mbiya ne njeeya ko haɗa yeeyde. Ɓe heen mbiya naata e pelle ɗe potaani naateede. Ɓe heen mbiya mbaɗa ko fotaani wonde. Yo Allah aynu, yo Allah danndu en ɗum ɗon. Yo Allah danndu en e ɗum ɗon. Yo Allah rokku en liggeyaaji, tawa ko liggeyaaji ñiiɓɗi. Tawa kadi nganndanɗaa hoore maaɗa ko jawdi laaɓndi, ko jawdi naftoori, ko jawdi ngartoori. Allahumma amin. Mbatte hakkillaaji mon noon no feewi e heddiiɓe galleeji ɓe, e heddiiɓe gure ɓe. Ngannde koy, kala gonɗo wuro walla gonɗo e ɓuuɓri yo anndu walla darni ɗum e naange. Wallahi, ɓeeɗo sagataaɓe wonɓe e gure men, wonɓe e galleeji men, heddiiɓe e leyɗeele men. Nde njahata nde aɗa yehi, a anndaa ma yettoyo, a anndaa yettoytaako, a anndaa ma no njettoytoɗaa, a anndaa ma dañ kayitaaji, a anndaa ma waɗe refoulé. Aɗa ɗacci jinnaaɓe ma, ko kanko heddidi heen. So aɗa jogii cuddiiɗo, aɗa ɗacci cuddiiɗo maaɗa. So aɗa jogii sukaaɓe, aɗa ɗacci sukaaɓe maaɗa, kanko heddidi heen. Eɓe ne ndeeni galleeji men, eɓe ne ndeeni gure men, eɓe ne ndeeni gese men, eɓe ne ndeeni taariindi men. Mbatte maɓɓe hakkillaaji no feewi, ngannden ko kamɓe ngoni nganndanɗaa hoore maaɗa garanti men, ko kamɓe ngoni soldateeɓe men. Mbatte maɓɓe hakkillaaji no feewi, teddinon ɓe, kormoɗon ɓe, njurmoɗon ɓe, ndokkon ɓe teddungal maɓɓe haa timma, mballon ɓe no ɓe njooɗiri, yimɓe fof mbaawa ɗannaade, yimɓe fof mbaawa yahde. Alaa, ɓe ɗannoto tan, ɓe keddo. Ɗanniiɓe ɓe ngonana heddiiɓe ɓe, heddiiɓe ɓe ngonana ɗanniiɓe ɓe. Ko nii aduna feewirta. Yo Allah rokku ɓeydu paamondiral e nder galleji he, nder ɓesnguji ɗi. Sikki ala, kala ñande alarba eɗen keewi addude gurdam, yewtere men ko fati e gurdam galleji. Gurdam galleji noon to haalama ko gila to banggue dewle, hakkude neɗɗo e joom suudu muɗum. To banggue ɓesngu, hakkude neɗɗo e ɓesngu mum. To banggue ɓesngu, hakkude ɓesngu e jinnaɓe mum. Moni hen pop ene jogui haqqe e goɗɗon. An gorko, aɗa jogui haqqe e cuddiɗo maɗa. Debbo o ne jogui haqqe e joom galle muɗum. Ɓiɗɗo ene jogui haqqe e jinnaɓe mum. Jinnaɓe ene jogui haqqe e ɓesnguji mumen. Ɗum noon tinɗen, yo Allah dandu en bone haqqeji ɗi. Hay goto jaɓa yaɓɓude haqqe goɗɗo on, hay goto jaɓa yaɓɓude droit goɗɗo on, hay goto jaɓa baffude droit goɗɗo on. Wallahi, moni fof so hormima haqqe goɗɗo on, moni fof respecti haqqe goɗɗo on, moni fof andi darde foti darade, moni fof andi to foti wonde, wallahi, caɗele kewata. Kala nanɗa ndeƴƴi e ndeƴƴi, andu wol goppuɗo place mum. So tawi debbo galle woppi place mum, wi ne wonta ne ɓorno caaya, ne ɓorno tuuba, ne wonta baaba galle, galle fewata. Baaba galle ne so wi ne haddito tuuba muɗum, walla ne ɓorta tuuba, duuto tuuba mum, ne haddo wudere, ne wonta debbo, andu ɗum fewata. Ɓiɗɗo ne so salima hormade jinnaɗo, galle fewata. Jinnaɗo ne so salima gandanɗa ma aɗa yurmade ɓesngu, galle fewata. Gande koye galleji men ɗi, galle aɗa wawi yerdirde ɗum e gouvernement. Gouvernement waɗi ko directeur uji, waɗi ko ministère uji, waɗi ko pop, moni pop ne jogui place mum, taw foti darade service aji. Kala hen dari darde mum, golli golle mum ha fewi. Musidɓe tedduɓe, leydi moƴƴa, gouvernement moƴƴa. Walla sen belama dokken yeru terrain football. Terrain football, kala joueur so darima place foti darade ɗo, waɗi rôle foti jouer o, bituji kewata, kufraji kewata, fotoji kewata. Tawi tan bituji ne kewa, kufraji ne kewa. Voilà. Ko défenseur walla gardien wiide ne wonta attaquant e marque ya but. Ɗum addata erraji kewɗi. Ɗum noon yo Allah rokku hen moni fof darade darde muɗum ha moƴƴinen galleji ɗi. Woni pop e aduna. Ɓaade hen mbiɗen koye aduna, jogade galle belɗo, jogade galle moƴƴo, gandanɗa ko maɗa ɓuuri welde. Nde wonno dewgal so weeli, wallahi dewgal so weeli ko aljanna e laral leydi. Dewgal noon wona tan kalis welnata ɗum. Wallahi wol wonɓe dewle, dewle mumen ne beeli, alhamdulillahi rabbil alamin, ko miskineɓe Allah. Ene pina subaka, so gottima, gona koye calcul de holko jogori hirtoyade. Walla so pinini kaccito, gona koye calcul de hol fof ko jogori wattade hande. Nde waktu bottare yonata, taw Allah newnini ɗumen ko gotti, kono taw ene guuri e gilli, ene guuri e amour. Taw kadi ko gilli pewɗi, ene guuri e dow respect. Wallahi wol paabi gandanɗa hoore ma, walla magasin aji nana mbaɗa ration ngaji ha heewi. Frigo ji ne mbaɗa liɗɗi, ne mbaɗa gertoɗe, ene mbaɗa tibbuji ha heewi. Kalbe ne mbi dude kalis, galleji ne mbaɗi trois luji mbi dude kalis. Tawa gandanɗa hoore ma aɗa galle welani. Tawa debbo dahmitaki e dewgal mum. Tawa debbo dahmitaki e dewgal mum, walla tawa gorko o dahmitaki e dewgal ngal. Tawa ko caɗele woni ɗon. Saaha mone mabɓe fof ene muuɗi mum kono deeƴi, mais ɓe beltaki. Saaha debbo ne haɗa haqqe muɗum. Debbo ne hiiɗa, debbo fijjatake, jaldetake, suusa wiide joom galle mum holto woni, suusa wiide joom galle mum holto yaano, suusa wiide a hiiri, suusa wiide holko mbatta. Sa haalde gorko tan wima holko jiɗɗa, ala tamaɗa. Ene wawi joɗade lewru, ene wawi joɗade lebbi ɗiɗi yettakima. So arti galle ala ta yewtidde e maɗa. So ari tan ko ordinateur mum, so ari tan ko suudu mum, so ari ko téléphone ngaji muɗum. Man mintaji seeɗa nodde, ƴetta pied mum, ƴetta oto mum huɓɓoya. Saaha ko voyage uji ɗanni. Hande ko mi yeehi mission ga, ɓawa janggo ko mi yeehi mission ga. Joom suudu maɗa ala e ma gandanɗa hoore maɗa. No yiɗi jettorade ma ni, no yiɗi takkorade ma ni, ene yiɗi ɓattorade ma ni, e ko yiɗi ko ronka. So ɗon teski, ɗo waɗi saaha jiya debbo, ene wone galle ala fof ko manquera e galle he. To banggue physique, to banggue matériel. Wone galle joɗɗo, mo jogui oto, mo jogui chauffeur, ration ne timmi, galle waɗi sécurité, waɗi gardien, waɗi pop, kono jiyamo tawa weltake e dewgal he. Njiyama taw o weltaki e dewgal he. Woni hen gonira e galle he tan, parce que matériel nan ɗon. Ɗum joƴƴinimo e galle he. Matériel, omo heɓa matériel ko yiɗi pop. Woni hen jooɗo e galle he, parce que ɓesguji nan ɗon, ene ƴeewa ɓesguji men. Woni hen jooɗo e galle he, jooɗoro sabu Allah, ɗaminade Allah e wonde moƴƴe, ne wawi janggo e jaam gorko firta. Change, wayla jaɓɓal. Kono gande koy, wona noon banggue debbo yo, wona to banggue gorko yo. Jamdi. Tubakoɓe mbi faut battre le fer quand il est chaud. Jamdi so tawi aɗa yiɗi modèle ɗum, so tawi fini, so wulna ha wuli ɗo, ko ɗon ƴeewa mbatta modèle mo jiɗɗa o. Leggal kadi so aɗa yiɗi ɓucca ɗum, ɓuccata ɗum guila hecciɗi, hoto ɗaccu ha yoora. Kaaƴe bindete guila kecce. Wona noon banggue debbo, wona banggue gorko pop. An debbo are galle, joom gorko addima e galle. Guila départ. Guila départ, so tawi a yi gorko o, walla comportement waɗata, comportement o yooɗani, fewani, aɗa andi koye gonga ma gonɗa, ƴeew noddu ɗum taw wona e duko, wona e bonnedagal, wona e violence, wona e cagdele. Joƴƴina ɗum, kalna ɗum, kalda e mum gonga, mbaɗon luwaji galle ɗi. Mbaddon luwaji galle ɗi. Luwa wona gorko tan waɗata luwa. Luwa wona gorko tan waɗata luwa. Sa yiɗi wiide yo neɗɗo yo few, an a fewat. Sa yiɗi wiide neɗɗo yo few, yataw an aɗa fewi. Sa wi neɗɗo yo looto, yataw an a lootima. Donc luwa ko banggue ɗiɗi ɗi pop gonata. Moni fof haala no yiɗi wurde, moni fof haala no foti gandanɗa o taw koye dow moƴƴere e dow teddugal. Gila départ, a yi joom galle maɗa yahata kene wela, artata kene wela, ko gorko desɗo. Yaha ha 2 heures du matin, 3 heures du matin. Saha ko sehilaaɓe mum garata galle mo, yimɓe poti lelade, wonde e mumen boowal walla salon, ha 1 heure, ha 2 heures. Aɗa jogui e mum haqqe, oɗon poti foftade, oɗon poti teydirde, oɗon ɗiɗɗo. Haala ɗum gila départ. Mi haɗani sehilaaɓe ma gara ɗo. Kono tinno sehilaaɓe ma to ngari, yimɓe kirtima, jaari ataye, yo jaa laabi mumen poftoyo, ɗacca yimɓe pofto. Haala ɗum sehilaaɓe maɗa. Ɓaade kay ɓenne ko ɓoccode. Sinno gorko wonano ɓoccode, hay sinno ka célibataire, ala ko haali ka desɗo. A fotani arde galle gorko desɗo hono ma. Mbiya aɗa hiiri ɗon, ha gandanɗa hono jomum jiiɗi lelade, tawa aɗa woni nder salon mumen, walla aɗa woni nder kurgu mumen, aɗa yettude mumen. An ka hay sa wiya ko ummo saɗa joftoya, ko an foti gandanɗa hoore maɗa miijade waktu lel nde yonde jaaha. Ɓaade a anda ɗum noon, joom galle ma anda ɗum, debbo ne wawi haalde ɗum joom galle muɗum. Gorko desɗo, wiide ñande fof hiiro ko grand place, ko toon yahata. Ene woni yahata ha 1 heure jamma, ha 2 heures jamma. Sa fini subaka, jaaɗa koye liggeyaji maɗa, jaaɗa koye hajuji maɗa, ha nangue muta garta. So yimɓe kirtima kadi mbiya aɗa jokka hirde. Gila départ, haalde joom galle ma wi ni marsata, ni fewani ka joom galle, joom galle heddoro ko galle mum. Jewtida e mum, mbaɗa sohlu ma, mbaɗa tuuya ma, mbaɗa yiɗi takkade sara maɗa, mbaɗa yiɗi heɗade ma, mbaɗa yiɗi yewtidde e maɗa. Kalda e joom galle maɗa gila e départ. Min ko a resimi, ko an addimi ɗo. Somi hiiri nder wuuro, beele ne welma. Somi hiiri seeɗaɓe, beele ne welma. Somi arti ɗiɗo waktuji, beele ne welma. Kalda e mum tawi ko joom hakkille. Ɓaade kay gilli nan ɗon. Fof noon ko ɗo gilli. Walla gueɗe kewɗe aɗa yiya debbo ne waɗa joom galle. Walla gorko ne waɗa joom suudu mum, andu gilli ala ɗon. Soit ko dewgal forcere, walla hay sino yinno, gandanɗa hoore maɗa, goto mabɓe koko gañi to banggue ɓernde. Joom goto mabɓe koko gañi to banggue ɓernde. Ɓernde noon heewi gañde ɗum. Acte fof e bonde, walla konngol ɓuuri wawde gañde ɓernde. Waɗa konngol, saaha gorko wiya joom suudu mum konngol, walla saaha debbo wiya joom galle mum konngol, konngol ngol gaña ɓernde nde, ronka sellude, ronka fewntade e galle he. Kono so tawi gilli nan ɗon, ɓernde gañaki, musidɓe tedduɓe, sa haalde e joomum dow gonga, haalde ɗum joom newuya, ma joomum faam, anda ko kalanɗa ɗum ko gonga, wayla jaɓɓal gila départ. Jaranma hen kadi hunde pop. Jaranma hen hunde fop. Mbasa wiide aɗa ɗacca, aɗa muña, ha gandanɗa hoore ma joomum wowir noon, mbiya aɗa ɓucca. Ay kono de gorko ni, gara tan ndesa debbo, aɗa yiɗi debbo. Debbo ne fini fof komi yeehi galle nena men, nde fini fof komi ñalli galle sehilaɓe amen. To inde waɗi fof wiyata ko kañum lawƴata kaake. To bébé jibina fof kañum fembata bébéyel ngel. So gandanɗa hoore maɗa yange waɗi fof ko kañum dusata hoɓɓe. Hankkadi ko to guerese waɗi fof ma yaaha. So tawi a woniri noon debbo maɗa, joom suudu maɗa, guila e gandanɗa hoore maɗa lebbi gadani, balɗe gadani, a woniri ɗum noon. Saabu gille ma e muɗum. So tawi a ɗacci ha ɓooyi, a wi aɗa change ya ɗum, aɗa wayloya, sa renaki musidɓe tedduɓe ko fijirde fewi bonde, heewi firtade. Saabu ko leggal, leggal ngal yoori, sa wiya ɓucca ngal heela, sa dañi ngal heela. Ceera mo jiɗɗa, walla mbaɗa kaybodira mo jiɗɗa, walla bonodira mo jiɗɗa. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, règle watte ko guila départ, règle de match watte ko guila match fuɗɗaki. Wona e nder marché yimɓe mbaɗata règle. Hay fedde, so ɗon cosa fedde, en mbaɗat règle ji men gila fedde nde. So a yi pelle men kewɗe ne pusa walla ne donka yaade, ko yimɓe mbaɗata pelle piya kaalis ha heewa, tawa gandanɗa hoore maɗa, ganda holko woni kaalis o foti nafde walla holko pelle ɗe woni fandare mum. So ɓooyi mbiyen en mbaɗa e fedde ko wawa rondade, walla ɗum ɗo wannoma ngol to waɗaka, yimɓe gad ɗum noon addanta caɗele. Règle watte ko gila fedde waɗaka, gila piye waɗaka. Yimɓe kaala objectif men, kaala holko kaalis o foti wadde, holno foti fiyete, holno kaalis heɓirte, kaalis o holko foti toppitade, holko foti wadde, holko fotani waɗede e muɗum. E ngan sanga so yimɓe tumnima e bindi he, hay goto gandanɗa hoore maɗa wiyata kaari waɗi ko fotani wadde. Noon galle ne règle watte ko gila e départ. Moni pop jogo règle muɗum ha timma, moni fof jogo gandanɗa ko mbaɗa principe mum, moni fof anda to foti hadde, ko foti wadde, anda devoir mum e rôle muɗum, anda devoir mum e responsabilité muɗum. So tawi tan yimɓe gurdi noon, musidɓe tedduɓe, ma galle moƴƴo, tinnoɗen no fewi to banggue moƴƴinde dewle ɗe. Fof noon mbiɗen ko dow gilli, tawa wona nobo. Gilli e nobo jiida. Gilli e dow nobo ko jiida. Nobo a yiyat joni joni o wiyete ko huuɗo foudre. Jeeya joni joni debbo ne lalliti, jeeya joni joni debbo ne ñanti, potta e mum e kew, keɓa e mum coup de foudre. Tawa ɗo fottano mo ñande fof, mais jeeya ɗum hande walla yiyande, walla leƴƴoɗa ɗum joni joni, jaranma hunde fof, ɗum ɗo ko nobo wiyete. Jaranma hunde fof. Walla an debbo jeeya gorko tan joni joni ne arti ko koɗo, ene arti e leydi mum walla arti e wuuro muɗum, jeeya ɗum ne neeɓa, jeeya ɗum dogna oto, jaranma hunde fof. Naata e mum tawa anda jikku mum, anda comportement mum, anda nder mum, anda boowal muɗum. Janngo e jam tawa ko ɗaminɗa ko walla ko cikkanɗa ko mbasa tawde hen. Ɗum ɗo pop ene jeeya e chaque dewle hande gandanɗa o mbaɗa ko sabato ceerle e nder rendoji meɗen. Dewgal foti basade ko gandanɗa o cugo waɗa fondement moƴƴo. Dewgal mbimi way kono bâtiment ni, way kono huɓere ni. Ay huɓere sa waɗi fondation moƴƴo, a waɗi fondation moƴƴo, a waɗi potoji ma ha timmi, a waɗi gandanɗa o maɗa a feeruji ma ha timmi, ha huɓere nde yalti ne muusi de, ne muusa, kono so ɓale jalti ko belɗa foɗa fawde dow, a hulani. Tawi kuɓeje kewɗe tan mahe tan lebbi ɗiɗi, lebbi tati, wiye huɓere derguitima. Soit maɗa huɓere nde koye zone accidenté, koye nokku, tawa ko nokku mo moƴƴani, a waɗani étude poɗɗo waɗede, walla fondation ma moƴƴani, a fotani mbaɗani poɗɗa wadde. Dewgal e ko noon. Wawi made huɓere yonde, wawi dewgal belgal huɓere yonde, huɓere nde hitande jeeya waɗa peeci peeci, waɗa geɓɓi geɓɓi, walla huɓere nde derguite toɓo ara, walla hendu ara huɓere nde derguito. Dewgal e ko noon wawi wadde dewgal joni mbaɗa mariage, jaltina koppereje ha heewa, luwa otoji ha heewa, gadda hoɓɓe ha heewa. Kono nde guila e daneji ɗi debbo dabitto, tawa hakkude mon fuɗɗi wadde nguccu nguccu. Rewata hen ko suutade, rewata hen gandanɗa ko namdade dande, rewata hen ko cergal. Wiya mande kaari en ndesodiri mande ceeri. Ko ɗum hande heewe dewle men, ɗum hande heewe rendoji meɗen. Saɗa naata e dewgal, ko addi fof mbaɗa heewi wiide an gorko, ƴeew geɗe ɗiɗi. Ƴeewan hoore ma d'abord mo gurduɗa. Woni ƴeewan hoore ma cuddiɗo, an hoore ma banggue ma, an mo gurduɗa, aɗa andi oɗo ko neɗɗo mo gurdumi. Wurdude noon ko neɗɗo mo conjuncta vers gurdam maɗa. Bawɗo walludema e gurdam maɗa, bawɗo walludema e organisation gurdam maɗa, bawɗo walludema no mbaɗirta réussir, bawɗo walludema so tawi a dañi kaake no ndinirta kaake ɗe, bawɗo walludema jaɓɓade rende jinnaɓe ma, bawɗo walludema jaɓɓade hoɓɓe maɗa, bawɗo walludema e rende hurum maɗa, bawɗo walludema e neɗɗagal ma e teddugal maɗa, bawɗo walludema ha timmina diine maɗa. So tawi aɗa ƴeewa ɗum noon, ƴeewata gandanɗa hoore maɗa ko debbo moƴƴo. Noppi moƴƴu noon, Pulaar heewide heewi fudde koye hoore malade. Noppi Pulaar koye hoore malade. Geɗel ɗiɗi ɓel, ƴeewana sukaaɓe maɗa, ɓe ɗaminɗa jibinoyde ɓe yumma moƴƴo. Ƴeewanaɓe, cuɓanɗaɓe yumma moƴƴo. Beele oɗo debbo, janngo e jam ma won yummiraɗo moƴƴo, bawɗo toppitade ɓesngu makko, bawɗo toppitade sukaaɓe, bawɗo hokkudeɓe neydi moƴƴiri, bawɗo hokkudeɓe éducation moƴƴo. So tawi gorko waɗi ɗi, miijima ɗeɗo, ɗiɗo choix ji ɗiɗi, waɗi ɗum ko adi ken ƴetta debbo. O ƴeewi ɗiɗo critère ji ɗiɗi, o suɓima debbo, ma o dañi debbo mo wurdi, ma o dañi debbo mo rewdi Allah, ma o dañi debbo mo maydi. Debbo ne, c'est la même chose. Saɗa ƴeewa gorko, so gorko are ma, aɗa ƴeewa d'abord beele oɗo gorko ko responsable, beele oɗo kellifaɗo, beele o ne wawi jogade gorko debbo tigi tigi, beele o ko neɗɗo respecté, beele o ko neɗɗo gandanɗa hoore maɗa, jurmotoɗo, beele o ko neɗɗo respectowo debbo, respectowo jinnaɓe, beele o ko gurdiɗo, tigi tigi. Mbele o ko maydiɗo, ƴeewa ɗum ɗo fof. Hay soko seeɗa tan ta ƴeewi cukaku makko, walla seeɗa ƴeewi carrière makko e gurdam makko, à partir de là ma waɗ information walla réponse uji ɗi keɓɗa e ɗeɗo namde, namdeɗa hoore maɗa. Sa gayni ɗum ƴeewoɗa, mbele oɗo ko responsable, mbele oɗo ko baaba vrai. Mbele so min dañi sukaɓe, oɗo ko bawɗo toppitade sukaɓe mum. Mbele o ko bawɗo yurmade sukaɓe, mbele o ko bawɗo hokkude éducation moƴƴo sukaɓe mum, mbele oɗo c'est un bon père, ko baaba moƴƴo. Moni mo fof so tawi miijoji ɗiɗo ɗiɗo e question ngaji ɗiɗi waɗi e hoore muɗum, musidɓe tedduɓe, ma yimɓe gurdu, gurda gurdam moƴƴam, dañon sukaɓe, nehon sukaɓe nedi moƴƴiri. Nde wonno dewgal, mbela ma nani, gilli nani hen, mbela ma nani hen, kono fof, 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 musidɓe tedduɓe, ɓuuri tigi gandanɗa hoore maɗa. Woni objectif o ko dañde ɓesngu. Ɓesngu noon kadi, ɓesngu fof e tidde, dañde ɓesngu barkingu ɓuuri tidde. Ɓesngu barkingu noon yaltata koye jinnaɓe barkinɓe. Ɓesngu barkingu yantata koye sukaɓe gandanɗa ma, koye jinnaɓe wawɓe jangguinde sukaɓe mumen. Wawɓe neyde sukaɓe mumen neydi moƴƴiri, e wawde jangguinde ɗumen no gurdi gila e banggue gandanɗa gurdam mumen, to banggue gandal, to banggue pop. Ɗum noon tinɗen no feewi, mbasen fijirde dewle ɗe. Tinɗen no feewi, mbasen nangguirde dewle ɗe à la légère. Dewgal wona wutti. Mi welama tan, mi ɓornima, mi welama tan, gandanɗa hoore maɗa, mi ɓorti. Gande kadi, kala ɓurɗo nangtade, fodde nangtade dewgal ha tiiɗa, ko enen julɓe. Sabu hunde pop e aduna, Allah ɓuri anje e aduna ko cergal. Kala ɗo cergal yani, musidɓe tedduɓe, leydi ndi ne dilla. Allah anje, Allah, Allah, Allah anje cergal. Gonga cergal ne dagui. Cergal noon ya taw mbiɗen, so tawi gandanɗa hoore maɗa, a waɗi peeɗe pop. Cergal ko solution, kono ya taw ko dernière solution. Sa yi tan neɗɗo ne seera debbo, kadi janngo e jam mum rutto e debbo o. Walla o seera debbo o wula, o wi o seerani. Walla hande yo Allah yaafo en, jeeya rewɓe ene ceeri kañum couple ene ceeri fodde laabi joyi, laabi jeegom ne cuuɗi. Ko musidɓe tedduɓe, ko seerde taw yontani seerde. Kalda e jomum en deux, trois tan, yami seerima. Neɗɗo holko foti jogade konngol hunuko mum, taw wona mi yami seerima. Gorko, holko foti yoɓade, holko foti wadde e vocabulaire mum, holko foti wadde stock e hunuko mum, taw wona konngol mi seerima. Debbo ne, holko foti wadde hunuko mum, holko foti yoɓade, taw wona rokkam danam, rokkam danam. Hande kala debbo jiiɗa, nan hokkam danam, nan hunuko mum. Hokkam danam, hokkam danam, kala no mbiɗa yami seerima, jooɗo e leydi. Ayi, hokkam danam, hokkam danam. Seera mata wawa serdemi. Mata wawa seera, mata sa seeri kam a mayat. Mata ko min gowre ɗum ɗo. Rewa e maɗa, hakkude sehilaɓe maɗa, hakkude jinnaɓe maɗa. Yaha woyndu, yaha jeere, yaha fof, hokkam danam, mata sa seeri kam a mayat. Mbiya yami seerima. Kadi kala nde debbo sa woppani wiide noon tan, sa ɓerni, mbiyata ko yami seerima, ite mi harminima. Walla mi parema, cergal yana, définitivement. Heddo janngo e jam, aɗa nimsitoya. Hokkam danam, hokkam danam, ko sous pression, koye mette gonɗa. A ardinani hakkille. Ala. Walla gorko ne sali, hokkam danam ne sali, ne sali, cikka ma to nangtiri hen, ko wawa woppudema. Tawa kañum miijoto ko gandanɗa hoore maɗa, koye fitina gonɗa, miijota koye erreur gonɗa. An gorko ne tinno, woppu yawde wiide mi seerima. Holko poɗɗa yoɓade so wona mi seerima? Arte galle, a tawi joom suudu maɗa ene laawi. A wonde joom, a tawi joom suudu maɗa ene laawi. Ƴeew waddude e makko maslaha. Ƴeew waddude e maslaha. Ƴeew d'abord beele omo selli. Neɗɗo fof ne jogui kaaɗi. Kaaɗi saha fof ne ittu neɗɗo fof, mbawɗo wonde fof. Neɗɗo fof ne jogui kaaɗi. Saha neɗɗo seka, o jiyani ƴetto, ne weddo kaake, weddo fof. Ela teleji, ene fero kaake, ene ɗumnina. Ko kaaɗi. La colère, c'est une courte folie. Neɗɗo fof ene seka. Kala cekɗo naate kaaɗi. Donc, so tawi gandanɗa yimɓe gondi, nafata noon ko so oɗo addi jeengue, o yo addu ndiyam ñifa. Janngo jam annen sa addi jeengue, min mi adda ndiyam mi ñifa. Kono so tawi addi jeengue, mi addi jeengue, en cumat kadi, en cumat, cumeɗen kadi sen ndenaka hay bandiraɓe, hay enɗam men cumɗen ɗumen. Noon tinɗen, musidɓe tedduɓe. So tawi a arti e galle maɗa, a yi joom suudu maɗa ene laawi. Ala ko namdoto, rokkam danan, rokkam danan. Ƴeew wadde ɗum gandanɗa hoore maɗa, kalme, ƴeew kalmudemo, ƴeew yewtidde e makko, ƴeew artirde hakkille makko. Arte galle, a yi joom suudu ma ne laawi, tinno ƴeew kalmudemo, ƴeew kalmudemo. So tawi gandanɗa hoore maɗa, a yi o ronki kalmudemo, a ronki dejje, wadde yaltu galle seeɗa jaaha. Ɗaccamo, hawo decce, garta. Ƴeewa tefdemo, ƴeewa artirde hakkille makko. Neɗɗo timmani, ay taw ko muusimo. So tawi noon a waɗi feere fof, A yiɗi kalmude mo, a waɗi feere fof, a ronki kalmude mo. A waɗi feere fof, a andi gandanɗa hoore ma ɗo ɗo debbo koko ancuma. A andi oɗo debbo ko yiɗi yaltude dewgal he. Hay debbo, neɗɗo, hay goto wawa forsude debbo waɗe dewgal. Wona jinnaɗo, wona gorko, so tawi tan kay debbo yiɗi gandanɗa hoore maɗa yaltude dewgal, hoto tampin hoore maɗa. So tawi a wiya nangto e mum, sa renaki, musidɓe tedduɓe, yimɓe kutete, walla kurɗa hoore ma ni, an hoore maɗa. So tawi a waɗi feere fof, mbiɗen, a waɗi feere fof, a ronki gandanɗa hoore maɗa, deñude oɗo suka debbo, a waɗi feere fof, a tefi, a haali, a waajima, a jangtima, a tindi, a daari, a ronkini joomum, ƴeew joddade e joomum. Walla ƴeewa joddade e jinnaɓe mum, ceeron dow teddungal. Taw wona yaltu tan jame seerde joom suudu maɗa e dow cegdele. Kala neɗɗo mo woppani ƴettude décision e nder ɗiɗo sahaaji ɗiɗi ko nimsowo. Teskuɗen moƴƴi, ɗiɗo sahaaji ɗiɗi, kala mo woppani ƴettude hen décision koko nimsata. Ɗin sahaaji ko woni ɗin. Sahaa nde mettinɗa. Sahaa nde mettinɗa, aɗa seki, ɓernde ma nde seki, aɗa haaɓi. So tawi tan a woppani ƴettude hen décision, ka nimsitowo. Worɓe heewɓe ko ɗin sahaaji ceka, joomum laawo, naata e kaaɗi. Sabu mbiɗen la colère c'est une courte folie. Neɗɗo seki tan naati e kaaɗi, hay so kaaɗi daɓi. E ngan saanga noon, sa renaki, ngukkita konngol, konngol ngal nimsita. Saha ƴettoɗa joom suudu maɗa, saha ƴettoɗa jinnaɓe joom suudu maɗa, taw koko bonnata dewgal. Saha mbiya ɗum, ya mi serima, kadi mbiya mi serima, mi harminima, mi harmini kala ko ɗum. Saha kuccita e debbo, mbiya ɗum, mi wattima jinnaɓe am debbo, mi wattima nenam. Bonna dagal gorko ɗo haaɗi, kaaɗi gorko ɗo haaɗi. Debbo mo gonduɗa, aɗa lelde mum, aɗa wadde mum, hay aɗa wadde mum, poppina ñalawma goto, mbiya mi wattima nenam. Non seulement a boniri diine needi, a boniri debbo ni, kono a boniri jinnaɗo ma debbo o needi. Sabu debbo, hay debbo goto a wattude jinnaɗo maɗa. An kay wiyata mi serima, serima celle tati, mi serima kadi mi pare ma, mi yafodire maɗa. Kono mi wattima jinnaɗo ma, mi harminima ha to harmiji heeɗe. Mi hay sa wonti e gueɗe mbaɗe noon, tinnoɗe yo gorko woppu haalde ɗe ɗo konnguɗi. Debbo mo gonduɗa, surtout noon kadi mo ɓesgu woni hakkude moɗon. Ceergal pour min, no jooɗortoɗa e debbo, ƴama ɗum, kalda e mum ne haala guila départ to wiyanma o ene sali heɗadema, ha ɓooya watta heɗadema, ha ɓooya seeɗa wima hami yiñira e ɓerdam, ha ɓooya seeɗa wima e mi nani mi jaaɓi, ha ɓooya seeɗa hami haalana jinnaɓe am. No ndewrata jinnaɓe, jettina jinnaɓe on procédure mo mbatta e dow newuya, e dow teddungal. Pour min ko on procédure yimɓe poti wadde to banggue ceergal. Mbaɗen on procédure to banggue ceergal. A warsindire debbo, a waɗi feere fof, a andi oɗo debbo ko natti. Gorko ni wona huywere. Aɗa andi jiɗɗo ma, aɗa andi mo jiɗama, ɓaade kay aɗa jogui hakkille maɗa. A yiɗi ɗo maale debbo waɗata. Oɗo debbo ko yiɗi yaltude ngal ɗo dewgal, oɗo debbo ko ancuma. Joddo e jinnaɓe, joddo e muɗum d'abord, kalda e mum, jewtida e muɗum. Joddo e mum, jewtida e muɗum. Namdoɗa ɗum holko muusi ɗum, namdoɗa ɗum holko saabi ne yiɗi yaltude ngal ɗo dewgal, namdoɗa ɗum holko saabi comportement mum wayni. To wima min de ko min tan yinno, e oɗo saaha joni de ɓerdam natti wonde e maɗa, mi natti yidde. Tinno waw yewtidde jomum, an debbo ne gartira hakkille maɗa, mbasa waddude hen cegdele, mbasa waddude hen bonnedagal. Jewtida jomum, son tawi ganda on natti wawde wurdude, jafodiron dow teddungal. Ar jafodiren dow teddungal. Ay, serima, ya fat galle bamma. Walla jedna, haalde debbo ha gandanɗa hoore maɗa, a waɗi feere fof, a andi debbo koko ɓende mum, ala ko yidde sona yidde serede, koko natti yidde dewgal ngal. Jeeha jeeyata jinnaɓe muɗum. Nde jiɗɗa dewgal ngal ko jinnaɓe jaaɗa, ko toon mbaɗɗa nelaɓe. Min de, jom suudu am oɗo saaha fof koye caɗele min gondi, mi waɗi feere fof noon. O wi tan kanko de ala ko yiɗi sona ceergal hakkude men, yomi sermo. Ɗum noon ɓayde ko ɗum yiɗi, mi waɗi feere fof. Hande ko debbo moɗo kellifa, ɗen mbawa fortude mo. Mi waɗi feere fof noon, mi ronki, kanko noon ala ko yiɗi, so wona ceergal. Ɗum noon, ɗon jello, ɗon jaafo. Min serimo, yaafimomo. Ay, garta mbiya joom suudu maɗa, aɗa yerlo, aɗa yaafo. Ceerno dow teddungal. Ay, so tawi debbo o yeehi, ene wawi taw hol mbaɗanno ɗum embrouillé. Ene wawi taw holko mbaɗanno ɗum embrouillé. Ene wawi taw holto ɗawinno. Ene wawi taw hol kalda o e téléphone. Min kay sinno wonano ka desaɗo komi desowo. Min kay, hande ne wayno leydi. Min kay hande sinno wonano ka desaɗo tan no mi resima. Min kay hande kala jaltuɗa e ngal ɗo dewgal, Allah ne seedi mi resete. Ene haalda e ma haala konnguji belɗi, ene waɗma message uji belɗi, ene nelduma mandaji saaha, ene soodama téléphone ngaji, ene envoyé ma crédit ji. Kono wallahi billahi ñande o nani a seerama. Sa waɗi message o jabotako. Sa waɗi mo message o jabotako. Par ce que so tawi gorko o wona ɓoccode, omo andi oɗo debbo goppuɗo joom galle mum sabu coup de téléphone walla sabu message walla sabu envoyé de crédit, ene andi oɗo wona debbo jottoɗo e galle. O miijoto ko janngo e jam kanko ne so resima ma wanmo noon, walla hay sino ndesodiri hoolare wonta hakkude moɗon. Par ce que omo andi no gonɗa e dewgal nde oɗon kalda téléphone. Nde gonɗa e dewgal nde ko kanko waɗi ha jaltuɗa e dewgal. Hankkadi kala mo o yii aɗa neldiri message walla kala o yii aɗa haalda walla kala groupe o gonɗa o wiyata ko ma jalta. Hadde o kiram, o faatma, o hiiɗuma. Ayi, konnguɗi belɗi ɗi o haaldanma to banggue téléphone ɗi, message uji ɗi waɗanma ɗi, a wonta yiiɗi, a wonta nanɗi. Sa renaki joni joni nimsa aranma. Ayi, ko keɓannoɗa to, ko jawannoɗa to, ko e dewgal ma to, jawannoɗa to, mbasa heɓde ɗum gay. Ayi, ceera e oɗo gorko. Walla so tawi on ndesodiraani, a anndi ko ɗaminɗa ko a heɓaani. On nganndi on ndesodiraani, a anndi ko juumre ngonɗa. A anndi ko juumre ngonɗa. Aɗa waawi noddude joom, yaadude joom galle maaɗa, desnoɗo ma ɗum, walla desnoɗo mo, jaaw gadda ɗum yaafuya. Min de ko mi juumnoɗo, walla min de mi anndano ko wonno kam. Yerlumi yaafu. Walla gorko so yettoyi anndi nganndanɗaa hoore maaɗa e oɗo sahaa jooni a yittire seeɗa. Ara ñaakto daande ma, ñaakto ma, dewgal watte hakkunde moɗon, artirma. Tawa koye dow needi. Ɓuri hamnade fof ko yimɓe ceera e dow fitina walla ceera e dow bonnedagal. Ƴettoɗa joomumen, mbaɗa ɗum e min gila naanmi galle ma, jasmi banda men, hokko mbaɗanɗa mi, an mbaɗo ni, an mbaɗo ni o. An ene mbiya an kiitaɗo o, an mbaɗo ni o, kaala e mum konngol mettuɗi, saha ƴettoɗa ɗum, ha ƴettoɗa jinnaɓe mum. Janngo e jam, njiɗon artodirde hakkunde mon, musidɓe tedduɓe, donkon, walla ngartodiron taw konngol cofɗinan hakkunde moɗon, walla yaltunan hakkunde moɗon, donkon fewntade. Ɗum noon tinnoɗen, musidɓe tedduɓe, so yimɓe ne ceera, yo ceer dow teddungal. No yimɓe nguurdata dow teddungal ni, so ene ceera, yo ceerdu noon. Janngo e jam so potti, kadi so ceeri, hay gooto so bonnit goɗɗo on. Ɓuri bonde fof ko ceera debbo heɗa aɗa bonnita ɗum. Kaari ko ni wayi, kaari ko ndanka, kaari ko mbabba. Walla debbo ne critique, sahaa ni haa ƴetta fawa cukkuñaagal e joom galle mum. Sahaa ni hay wonde, hay gorko wona gorko. Hay gorko wona gorko, wala ko ɗaanade, wala ko ni, watta haydara. Ayi. Haydara ko on debbo. Tawa oɗon dañi sukaaɓe tata, sukaaɓe nayo. Haydara on debbo, holto keɓɗa sukaaɓe ɓe? Ko par bultuf walla ko par masrifi walla je ne sais pas. Donc yo yimɓe tinno, musidɓam tedduɓe. Yo nganndu ko no nguurdata e dow teddungal ni, sene ceera yo ceer dow teddungal. Janngo e jam so tawi ne poti nganndanɗaa mo poti soyde artude ngartodoya. Hay so to ngartoyata janngo e jam so pottoyi, musidɓe tedduɓe, tawa nganndanɗaa ko hay goto ƴurata ko. Ɓuri hersinade pop e gorko ko beltinɗa debbo maɗa. Tawa ko an nganndanɗaa woni sababu ceergal ha yalti ngal ɗon dewgal. Walla ceera ɗum amɗe e belaɗe. Janngo e jam, njiya goɗɗo resa ɗum. Njiya debbo o ƴellito, njiya debbo o ɓamto, njiya debbo o leera, o yoora, o yooɗa, o leppa. Heddo no jiiɗa mo fof aɗa ŋatto. Heddo jiiɗo mo fof wiya kaari kay nde goram. Ko debbo jooɗo wonno, kaari kay nde goram. Ko jonngal tan wonno ko moƴƴi hen, ay jooni dañi gorko bawɗo jogaade mo. Ay no wayi. Ɗo ko defet gorko. Noon tinɗen to banggue moƴƴinde dewle ɗe. An gorko noon e dewgal ko gorko woni chauffeur. Gorko ko kañum woni chauffeur. Hay sinno debbo woni oto, ko gorko woni chauffeur. Oto ko moƴƴi moƴƴi ko pof, so tawi chauffeur moƴƴo ala, musidɓe tedduɓe, sa renaki oto o bona law walla oto waɗa accident. Moteur ko moƴƴi fof, oto ko moƴƴi fof, mbimi so tawi chauffeur moƴƴani, chauffeur wawa, sa renaki joni joni oto bona walla oto waɗa accident. No an gorko gonɗo chauffeur o, ko an wawata toppitade gurdam ha oto o juuta, ko wuura gurdam juɗɗam, ha oto wasa wadde accident, ha oto wasa wadde ngarte ngarte. Ƴeewe chauffeur en moƴƴuɓe, ya jomum jogo oto fodde duuɓi 5, duuɓi 6, kala jiiɗa oto cikka ko kesso. A yiyata e makko ngartal, a yiyata e makko mo tunwi, a yiyata e makko mo ɓoɓɓi, a yiyata e makko vitre ne heeli, ko boni hen fof fewnirta. So tawi noon ko chauffeur sama fof walla mo wawa hayde, a yiyata kene galño. Woni ndesa debbo joɗɗo tan joni joni, njiya debbo wonta ngarti, njiya debbo wonta lalagal, njiya debbo seɗo, debbo suro, hankkadi no jiiɗi ɗum fof yurmo ɗum, wonta tan comme nayejo ni. Taw ko cukalel tokosel, taw ko an gorko woni wawa toppitade debbo o. Ɗum noon yo Allah rokku en wawde toppitade galleji ɗi, moƴƴinen galleji ɗi ha feewa. Galle fof noon, caggal teddungal, caggal gilli kay kaldigal, jogoto galle musidɓe tedduɓe ko lelde, ko leeso. Pewne leeso ngo ha feewa. Banggue ɗiɗi fof noon, an debbo, so tawi gandanɗa hoore maɗa, a yiiɗa wasde joom galle maɗa, walla a yiiɗa joom galle maɗa joni joni, yaaha fijoya, walla addoya debbo goɗɗo, fewnu lelde ma ha feewa. An debbo, ayno ñantortoɗa, no keblortoɗa, saɗa jogui inde walla saɗa jogui yanggue, no keblortoɗa ni, Ƴetta temps ma fof, njaha nder douche, ɓuftoɗa ha ɓandu ma laaɓa. Mbaɗa crème aji maɗa, mbaɗa uureteri maɗa, mbaɗa gandanɗa maɗa pop. Ayi, on temps mo keblortoɗa, leeso ko noon heblorte. Leeso ko noon heblorte. Saɗa heblon leeso, heblon lelnde maɗa. Saɗa jokkodira e joom galle ma, sa jokkodirani makko pop, an par. Par. Prends tout ton temps. Lortoɗa ha ɓandu ma laaɓa, poppoɗa, naaloɗa, ngujuɗa. So tawi ko sayande mbaɗɗa, itta, sa ƴetta, gandanɗa yeesode, jeesoɗa sayande maɗa, uddita hoore maɗa, hendu wufe hen. An gorko ne ko noon, no debbo heblorto ni, an ne heblorto noon. Mbasa wiide gandanɗa maɗa, aɗa walda caya maɗa. Nde ñalduɗa, walla wurtima mo ñalduɗa. Lorta ha ɓandu ma laaɓa, mborosoɗa hunuko ma ha laaɓa. Ɓornoɗa pyjama maɗa, tini ma balduɗo, taw ko tini laaɓɗo. Ngara takkoɗa joom galle ma, joom suudu maɗa. Jewtidon. Jewtidon taw ko jewte gandanɗa hoore maɗa ɓeydoje. Ɗon jewte ɗon wona jewte facture aji. Wona mbaɗa yiɗi yaade yange en, wona mbaɗa yiɗi yaade hirde en, wona maaro gasi en, wona nebam gasi en, ala. Jewtude ko fati e gilli, jewtude ko fati e gurdam, jewtude ko fati e gandanɗa ma nafa toon kadi weltine pittali moɗon. Ha mone mo fof jogo dakam, so ɗon jiiɗi jokkodirde, jokkodiron. So on jiiɗa jokkodirde kam, taw gandanɗa o mone, mone mo pop haalni goɗɗon konnguɗi belɗi. Mone mo fof yo goɗɗon bonni wi, mbalen jam, mbalen jam. Lelɗon. Taw ɗon takkodiri, jam nan hakkunde moɗon. Saha ni holno debbo heblorto, hay so an gorko aɗa jogino tampere walla aɗa jogino gandanɗa ma ala no miijo, sa naki joni joni no jiiruɗa mo hebloni no takkiri ma ni ndiɗo hendu urndu arure e maɗa. E ngoɗo leeso wertango ha fewi, e oɗo cuura e baɗaɗo joni joni to e ara e maɗa, jiiɗa jokkodirede. Debbo ma provoque, debbo yo on provoque o. Provoque de noon ko provoque de joom galle mum ha jogo e mum tuuya. Ɓuri bonde pop ko debbo gandanɗa wawa provoque de gorko. Debbo mo wawa jarribde gorko mum, on debbo fof ɓuri jasde e rewɓe. Debbo yo provoque o joom galle muɗum. Joom galle ma ne jooɗi ga ne wirde, saha fof jaaha aɗa sunci yeeso muɗum. Saha fof jaaha aɗa dillina ga, aɗa singlina ga. Joni, joni so wiya, joni, joni timmina wirde muɗum. Joni, joni tawi ma dow. Ene wurduno ga gandanɗa maɗa e cekdele seeɗa, ene hamno seeɗa, yima joni, joni holno mbaɗa. Joni, joni jogo e ma tuya. Joni, joni yejjita ko ɓennuno ko. Onon worɓe ne ko noon, tinnoɗe e rewɓe. Kadi gande Pulaar ne heewi wiide, hirande ñamete ko jam, kono fejete ko gila ñalawma. Saɗa yiɗi leeso wela, saɗa yiɗi gandanɗa o beltoɗa, beltina cuddiɗo maɗa, ko gila ñalawma ɗum welnete. Gila ñalawma. Ya taw gandanɗa ma connexion moƴƴo nan hakkude mon. On ñaldani, ya taw saha fo noddu jomum. A arte galle, ya taw fija e jomum, jewtida e jomum. Ko adi hirande jewɗon salon. Tawi wol film mon jeeɓoton, jeeɓoton. Tawi gandanɗa ma holko yewtere jewtidon. Pijjon, jaldon, mane mom fof woppa téléphone mum banggue, mon fof woppa internet o banggue. Kala ko mbaddoton, ya taw ko noon mbaddata. Oɗon jewtiri, oɗon takkodiri, oɗon pijja, oɗon jalta. Ha mone mon fof jogo tuuya goɗɗon. Ɗum noon oɗon keppa ko wiyete mbalen jam. Taw mone mon fof yiɗi yettade goɗɗon. Belnon aduna mon ha wela. Ɓesngu barkungu so Allah hoddiri yalta hen. Wallahi ɓiɗɗo dañaɗo dow belemma. Joom suudu ma ne welti. An ɗe welti, on jokkodiri ɓiɗɗo gandanɗa o maɗa toɓɓama hen. Wallahi wona ko ɓiɗɗo barkinɗo. Ɓuri bonde fof ko ɓiɗɗo keɓaɗo e dow tikkere, walla ɓiɗɗo deɓaɗo dow mette, walla ɓiɗɗo keɓaɗo gandanɗa maɗa dow sippiro. Ay ulluntu. Sene jokkodiri e debbo e gorko o, ma jogi joom huɓere senge fof ɗan taw. Ko pele, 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 pele. Ay ɓinguel ulludu jibini. Ɓikkon kon care ha laaɓa, rawandu c'est la même chose. Rawandu c'est la même chose. Ƴeewe hay jawdi. Kala ko ɓuri wawde gandanɗa hoore maɗa. Jokkodirde banggue newuya, ɗum ɓurata wadde barke. Ala ko ali namade en. No rewɓe tinnoɗe moƴƴine gandanɗa hoore maɗa jokkodiral mon hakkude mon e worɓe mon. Dañon ɓesngu barkingu. Dañon ɓesngu barkingu. Ɓesngu ngu ne so ari, tinnoɗen ne hen sukaɓe nidi moƴƴiri. Ko addi pop, ɓiɗɗo haqqe jinnaɗo jogue ɓiɗɗo, walla haqqe ɓiɗɗo jogue jinnaɗo. Ɓiɗɗo to jibinama, yo jinnaɗo rokku mo inde moƴƴere. Dokka ɓiye inde moƴƴere. Ha tinno on rewɓe, tinnuɗe gandanɗa hoore maɗa e inde dokkoton sukaɓe moɗon. Hay sinno hande en jii hewɓe nana mbayla inde mumen. Hewɓe hande nana mbayla inde mumen. mbatta inde tubakoɓe, walla mbatta inde acteur uji, walla mbatta inde ɗo. Kono tinnoɗe kam, musidɓam tedduɓe, so ɓiye jibinama, rokku ɗum inde moƴƴere. Sa yi neɗɗo innira arnabaɓe, neɗɗo innira seeranɓe moƴƴuɓe, neɗɗo innira waliyaɓe moƴƴuɓe, neɗɗo innira ngal yimɓe dowluɓe, ɗin yimɓe julɓe, ko beele ɓiɗɗo o ne jogo gandanɗa hoore maɗa ndin mbaadi. Ƴeewe tan hay inde waccore. Kala nde dokkuɗa neɗɗo inde waccore, kewɗa ƴeewde hono jomum wayni, mben kijiɗen sen toñma ma, mo ɗeɓɗa nandude o, ko on ɓe keewi gandanɗa hoore ma rokkude mo inde waccore nde. Donc so tawi ko gandanɗa ko boxeur, a wiyama an ka boxeur, kewɗa ko ka tawa ka kaɓeteɗo ka piyo yimɓe kala saaha. Donc eɗen inna, nde suka amen dokken ɓe inde moƴƴuɓe, dokken ɓe inde moƴƴe, inde laɓaɗe, inde moƴƴuɓe. Wonon rewɓe, wona barke, rewɓe, worɓe ɓe fof. Caggal ɗum ko neede ɓiyum, neede moƴƴiri, jangin ɗum jangde. Ɗo wawi fodde fof, so Qur'an o, so Farayse fof, jangina ɓiye o ha wawa jangde, wawa bindol. Ko droit maɗa, ko haqqi ɓiɗɗo e maɗa. Holto ɓiɗɗo heɓata? Janginamo meccal. En jii sahabaɓe, saha Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en. Nden ɓiɗɗo so mawni, janginte gandanɗa ko waɗɗade puccu. Ɓiɗɗo janginte ko lumbade. Ɓiɗɗo janginte ko gandanɗa o maɗa ko toɓo fewde jungo. Woni fellude walla weddade laañi, par ce que ko ɗum woni ko wuurano nden. Ɗum woni ko wuurano nden. Hande musidɓe tedduɓe, mecce ne mbayno leydi. So ɓiye gandanɗa hoore maɗa mawni, a yi omo ne janga. Jangde nde o jangata nde, a yiyani hen yitere walla goɗɗum, walla a ronki yo jangde naata hakkille makko, jangguinmo meccal. Ƴeew meccal gandanɗa hoore maɗa hande godangal. Ngal yimɓe ɓuuri wawde hutorade ngal, hande windere nde ɓuuri sohlude, jangguinamo ngal ɗon meccal. Ene wawi départ o, wooda no wayi ɓaade noon ko so ɓooyi tan, ma o jokto hen gilli, o anda ɗum kadi gandanɗa hoore ma janggo e jaam, o wawa wuurde hen gurdam moƴƴam, anda ko jinnaɗo makko orienté mo e ngal ɗon meccal. Enen fof eɗen gandi hande ko ɓuuri sohlede. Jangguinen sukaɓe men mecce. Hande wol joom mecce en, nana jogui atelier ji men, nana jogui entreprise aji men. Sen dokki yeru, ko wayno Oumar Sy en, to ka hayɗi hande en jii. Barou Sy, ɗo suudere hande ngana, golle baɗɗe fayida ɗe o waɗata, o yeehi ha Libi, o arti o man hande kay liggo nder leydi makko. En jii ko wayno Oumar Aykon Dia en, to banggue gandanɗo ma soudure, taw ko industriel. En jii nana waɗa golle payodinɗe hande, nana jogui hen gandanɗa hoore maɗa école aji mum ne jangguini sukaɓe. Hande o hulani gandanɗa hoore ministre, o hulani hay goto, kadi hay goto waɗa ɓoggol dande makko. O wiyatake ma gotana parti au pouvoir, o wiyatake ma gona opposition. Mo wela o wotata, so wela mo wasa wodde. Neɗɗo jangguina sukaɓe mum gandanɗa hoore maɗa. En jii eɗen jogui sukaɓe hande waɗa ko peinture. Hande ko pondite, en jii hande ko maçon eɓe mawɓe. Hande pondite taw chantier ji mawɗi kañumen noddete. Donc jangguina ɓiye meccal, tawa gandanɗa ko meccal gandanɗa ngal yimɓe ngal aduna o hototini, ngal yimɓe cohli, jaaduɗe e jamanu. Orientama, pewnanama gurdam makko ko devoir maɗa, an jinnaɗo. So tawi ɓiɗɗo yonti, sene jogui ballamo no resiri, so ala ndesna ballamo resa. Holko mbaɗirtamo resa? Ko beele gandanɗa hoore maɗa omo jogo responsabilité, ko beele omo daña ɓesgu law. Abdoulaye Alhaji Oumar de o wi gueɗe tati ɓuuri moƴƴude ko law. O wi desal e dasal e dewal. O wi ɓuuri moƴƴude ko law. Saɗa resa, res law, daña ɓesgu law, beele guila ma mawnude, guila ma rokkite, taw ɓesgu ma wawani hoore mum, wawi jogde heɓirade ma. O wi saɗa rewa Allah, rewa Allah guila e law. Saabu en jii hay hijjore. En jii mawɓe yahoɓe toon ɓe tampere tampata. Ɓuuri meldude yaade hijjore ko sagata. O wi so wiyama darde fof mbuuɗu, o wi sagata wawi jirlu 100 darde jamma walla 1000 darde. Nayejo wawa. Donc dewal Allah ne ɓuuri moƴƴude koye law, dewa Allah law. O wiya dasal woni rasde guesa mum. Saɗa rema guesa ma ɓuuri ndema guesa ma guila e law. Hoto ɗaccu ha huuɗo ɓurto gawri, mbiya aɗa rema so ɗum ala guesa ma sooya walla jugga, walla ndemora hen gawri. Donc ɗeɗo gueɗe tati o wi ɓuuri moƴƴude ko law. Donc sagataɓe ne so yonti, ɓiye so yonti, walla ɓiye no natiri hoɗande. So jomum naati hoɗande hankkadi aɗa ƴetti responsabilité, saabu hankkadi kala ko fawi e maɗa, fayima e oɗon ɓiɗɗo. Ko wona responsable. So tawi sagata gorko jinnaɗo waɗi ɗeɗo gueɗe, waɗni ɗum jinnaɗo ɓiɗɗo ɓiyum, haqqe makko gandanɗa hoore maɗa o waɗni ɓiɗɗo haqqe mum, haqqe mum o itti haqqe o ha timmi. An ɓiɗɗo ne, so tawi a mawnoyi, tinno toppir jinnaɓe maɗa. Andu annene jinnaɓe ne jogue ma haqqe. Jinnaɓe ma ne jogue ma haqqe. Kadi gande ɓiɗɗo hay goto wawa yobde jinnaɗo muɗum ha aduna firto. Hay goto wawa yobde hay jinnaɗo ma gorko ala ko haalino jinnaɗo debbo o. Hay goto wawa yobde jinnaɗo muɗum. Kala ko mbaɗanɗa jinnaɗo maɗa, andu a waɗani feccere feccitinel ngal nanɗa hoore maɗa ko jinnaɗo. Par ce que hay goto wawa jibinde jinnaɗo mum. Jinnaɗo ma jibinima. Jibinde tan sawde reedu no wayi muusde ni. Ŋatimere no wayi muusde ni. Rende joomum gila ne famɗi no wayi muusde ni. Ƴeewe tan mawɗo, an sa wonde jinnaɗo ma nayeejo, walla wonde jinnaɗo ma mawɗo, ko ma ñammina ɗum, ma yarna ɗum. Sa renaki hankadi, mbattata ni ko miijaade yo Allah timmin balɗe muɗum, beele ne ganduɗa ma no foftoyo, an ne pofta. Kono jinnaɗo maɗa nde pamɗuɗa nde a wawa haydara, nde mbaɗanta, nde mbaɗanma nde, kañum ñagoto Allah ko ya wuur, ko ya mawnu, ya juut balɗe. Ayi. Ɗo tan gandata hay goto gandanɗa ma, ƴeew jinnaɗo maɗa. Saha tan mo sohlanma tigi tigi, mo heɓata tan manggu, ma ñammine, ma yarne, ma loote, ma ummine, ƴeewe saha ɗon neɗɗo ha ɓirta, saha donka. E min liggeyam rokkanimi ɗum, Allah tam rokkanimi ɗum. Musidɓe tedduɓe, ƴeewe tan, ƴeewe ɗo gandata hay goto wawa yobde gandanɗa hoore maɗa jinnaɗo muɗum. Tinno e jinnaɓe ɓe, tinno e jurmoɗen ɓe, tinno e ɓattoɗen ɓe. Hande jinnaɓe hewɓe nana maayi walla nana dafa, ala ko rafi ɗumen musidɓe tedduɓe, so wona stress, so wona metti. So wona metti. Wiide min bannel dam manda makko, manda yonani jinnaɗo. Sabu avant kaɗa waɗa manda omo wuuri. Avant kaɗa waɗa manda omo wuuri. Aɗa wonde jinnaɗo maɗa e wuuro woto, aɗa wonde jinnaɗo ma e galle goto. Ko kewɗa haaju, kewɗa haaju ko pop, sa fini subaka, aɗa jooɗo sara jinnaɓe maɗa walla sara jinnaɗo maɗa. Namdoɗa so tawi fini, namdoɗa tawi ala ko muusi ɗum, jewtida e muɗum. Jamma so ari avant kadi leliyo, arta ko jinnaɗo maɗa jodda e mum. Ƴeewa tawi ñaami, ƴeewa tawi ala ko muusi ɗum, ƴeewa tawi yari. Ñawoɗa ɗum duwaw, mbiya baba yo Allah rokku en walde jaam. Ɓattude jinnaɓe ɓe. Koɓe barke meho, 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 meho kamɓe jinnaɓe ɓe. Kadi gande kala ɓurɗo ɓattade jinnaɗo mum, on ɓurata wawde yurmade jinnaɗo mum. Kala gurduɗo e jinnaɗo ɓurɗo ɓattade sakataɓe, ene gandi galle so jibinama walla tan ɓurɗo ɓattade jinnaɗo o. Enen fof en mbawa ɓattidade ɓe. Walla hay so enen fof ne ɓatti walla ɓurɗo ɓattade mo. Ay ɓurɗo ɓattade mo ko on ɓurata heerde jogade e makko jurum. Par ce que ko on andi mo. Ko on andi ko musata mo. On andi ko welata mo. On andi ko mettata mo. On andi holko wondi. On andi beele baba ɗanima hanki walla nen ɗanima hanki. On andi hanki de nen ummima gila pecce jamma. On andi nen de walata ko ummade ene yahani hebloyo. An goɗɗuɗo o, gonɗo suudu ma walla gonɗo caggal leydi, hay sino mbima neldande Qaruna, ko takkiɗomo o, on ɓuuri gandanɗa hoore maɗa ɓattade mo, on ɓurata yurmade mo. Noon tinɗen musidɓam tedduɓe, surtout joguiɓe chance wonduɓe e jinnaɓe mumen, beltine jinnaɓe ɓe, takkude jinnaɓe ɓe, surtout walla to ɓe keɓata duuɓi. Takko sara jinnaɗo ma, ɗaɓɓa e mum barke, ɗaɓɓa e mum duwaw, beltina fittade muɗum duwano ma. Tawi wala sirru jogui an ɓattiɗomo ma heeɓ sirru taw heddiɓe keɓani, par ce que an ɓattimo. Tinno takkoma, calɗa o yeewe, jiituda e makko. Ballamo yo looto ha ɓandu makko laaɓa, ballamo yo ɓorno comci makko, pewennamo comci makko, ballamo hoɗande makko to woni ɗo saaha fof yimɓe ne ngara juurade mo. So ngari ya taw galle walla huɓere nde ne laaɓi, ya taw suudu ndu ne laaɓi, ya taw ala hendu, ya taw ala odeur, ya taw ne laaɓi, ya taw buubi ngal aɗon, balla jinnaɗo ma ha laaɓa, ha folto, ha garɗo fof yiyamo welto, kadi duwonomo, duwonomo, duwonoma an, an takkiɗo jinnaɗo mo. Tinɗe ɓattuɗe jinnaɓe ɓe, balle jinnaɓe, hotoɓe jeewe, hotoɓe keeɗu, hotoɓe ɗomɗu. Jinnaɗo ma heeɓi wol duuɓi, tinno ƴeewan ɗum gandanɗama. So fini subaka wiyata ɓedda ɗum mburyal, walla e kafon, ƴeewan ɗum subaka ko hacciti taw kastadi moƴƴi. Aɗa wultan ɗum lacciri, aɗa jogui kosomal, ɓaddina ɗum kosam. Eɗen gandi mawɓe ɓe ko ɗum jiiɗi. Bottari ari, ɗiɗo maaroji joɗɗi kos, baɗateɗi kirmaji moƴƴani e mawɗo. Ƴeewan ɗum, mbaɗanɗa, manna ɗum ñiiri. Saɗa jogui tew, loppa tew ma ha tew ɗum, mbanna ɗum banil mo banggue, mbanna ɗum ñiiri, walla mbakal leppuɗo, ɓaddina ɗum ñaama ha reedu mum heewa. Hirande c'est la même chose, saɗa waɗi an ɗum, ganduɗa waɗan ɗum no hirtori, taw ko hirande moƴƴere, mballa ɗum daña hirtade hirande moƴƴere. Hirto ha reedu mum heewa, mballa ɗum ha lelo, kumana ɗum fabiyo muɗum, ɓaddina ɗum ndiyam, ɓaddina ɗum satalla mum. So tawi ko onon mbaldata, mbala, so tawi on mbaldata, ɓaddina ɗum gueɗe mum fof ha feewa. Gande koye, musidɓe tedduɓe, barke, barke, barke heɓete ko jinnaɓe ɓe. Ko jiita neɗɗo wiyete ɗannima e Allah rokkimo kalis ha heewi e o dañi chance, wona chance de ko duwaw. Woni chance ko jouer de loterie gañoɗa, ɗum woni chance. Kono wol kara narta, Allah yaltinma hen. Yimɓe mbaɗi refoulé ha laaɓa, an keddoɗa a refoulaka. Yimɓe didde nangge, an mbasa nanggede, ɗannoɗa daña ha heewa. Ligguɗa ɗum na, de mbanɗa ɗum ɗo fof concours fof keɓa. To nomination waɗa fof nomeɗa. Wallahi koye barke, koye duwaw. Wona chance de. Jangde nani hen, kono so duwaw nani hen. Walla jannguɓe ha ƴakki kayitaji mumen, jogui kala diplôme, nana donki liggade. Nana ɗanni, so ɗanni donka dañde haydara. Ko dañi fof bona, musidɓe tedduɓe. En mbiyani kuddiɓe gondi, kono duwaw kadi ne manque saaha. Ɗum noon tinɗen, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinɗen, musidɓam tedduɓe. Tinɗe jinnaɓe no feewi, tinɗen jinnaɓe meɗen. Surtout wurdaɓe jinnaɓe. Wurdaɓe jinnaɓe, tinɗe jinnaɓe mon no feewi de. Tinɗe jinnaɓe mon. Tinɗe jinnaɓe mon no feewi. Kadi kala to neɗɗo heedi yo heedir ɗon. Woɓɓe ladde, calɗe jinnaɓe keeɗa, calɗe ɓe mankiri haydara. Wonɓe wuro, onon ne balle jinnaɓe, so ko neldete ko, balle jinnaɓe nguura hen nguurdam moƴƴam. Ɓe belto hen, hay soko balɗe seeɗa, walla hay soko lebbi seeɗa. Ɓe juuɓe neemo, ɓerɗe ɓuuɓa, duwo, duwaw jaabe. Tinɗe jinnaɓe men, musidɓe tedduɓe. Tinɗe jinnaɓe men. Gande koy, gande koy aljanna. Aljanna woni koye less gannaji koyɗe jinnaɓe men de. Wallahi, kala toppitiɗo jinnaɓe mum, beltiɗo jinnaɓe mum, jurmiɗo jinnaɓe mum, wallahi, ma o dañ ɓiɗɗo, ma o barkin, o dañ ɓiɓɓe barkinɓe, kadi ɓiɓɓe toppitomo, toppitomo. Kala gande, kala mo jurmata, o jurmetake. Waaji goto liɓino bamum o daasi. Babiraɗo o, "Min de mi liɓino bamum, kono mi dasani ɗum. Mi liɓino bamum, kono mi dasani ɗum." Gande koy, kala ko neɗɗo waɗi ko jobdi, ko yoɓete. Saaha noon, yobde ne ɓurta. Ay, oɗo limno bamum tan, ɓiyi ko ari liɓimo, dasimo. Eyi, kanko liɓɗo bamum makko dasi on, ɓiyi ko janngo holko jogori waɗoyde mo. Ɗum noon, tinɗen, musidɓe tedduɓe, to banggue moƴƴinde gurnameje men, hakkude men e suddiɓe ɓe, hakkude men e worɓe ɓe, hakkude rewɓe e worɓe mumen. Tinnoɗen moƴƴinde gurnameje men, hakkude men e ɓesguji men. Tinnoɗen kadi moƴƴinde gurdam men, hakkude men jinnaɓe meɗen. Hakkude men jinnaɓe, tinnoɗen, teddinen jinnaɓe men, respecten ɓe, jurmoɗen ɓe, kormoɗen ɓe, beltinen pittali maɓɓe. Beltinen ɓe, ko ɗum woni ko nafata en aduna, ko ɗum woni ko nafata en alakara. Tinɗen dewle he, moƴƴinen dewle he ha feewa. Tinɗen neyde sukaɓe meɗen ɓesguji dewɗiɗi moƴƴiri. Hande aduna o ɓuuri hulɓinade pop hande ko banggue sukaɓe, éducation sukaɓe hande. Hande ko éducation bonɗo, en jii janngo e jaam ma ñalawma ko wargoji. Ko kaari wari kaari, kaari wari kaari. Ko yimɓe piidiri ga labɓe, ko yimɓe jondiri ga labɓe, bone bolle puyɗe. En jii jaam ma ñalawma ko ɗiɗo drogue haji. Kaari nanngama ga drogue, kaari yeeya drogue, kaari ne simmo drogue. Ko viol aji. Pop ko drogue aji. Neɗɗo so waɗi neɗɗo o droguima, watti drogue de, watti drogue ade, ƴettude drogue, watti simmade simmi bonɗo, nattat jogade gacce, nattat hulde Allah. Wattata ko yuude yimɓe labɓe, wattata ko violde rewɓe, wattata ko wadde gueɗe kamtorinɗe. Ɗum noon tinɗen fof noon addata ɗum ko wasde nede sukaɓe nedi moƴƴiri, hokkude hande sukaɓe liberté ɓurtuɗo. Kiiɗaade moƴƴani, kono kadi wo liberté, hokkude ɓiɗɗo liberté, gonɗa ko jiɗde walla jiɗirta ɓiye dokka ɗum liberté, gonɗa koye bonnude ɗum. Ɗum noon tinɗen musidɓe am tedduɓe, ne hen sukaɓe nedi moƴƴiri. Janngo e jaam ɓe mbasa gandanɗa hoore maɗa wiide ko jinnaɓe men goni ɓe toppitaki men cuka kam. Wallahi sa ni heeɓi e nedi moƴƴiri, ma janngo e jaam jago nedi éducation moƴƴo, avenir mum moƴƴa. Anen de nafa ɗum, nafma an jinnaɗo o. Hay sin nafani woɗɓe kam ma nafa an jinnaɗo, nafa horum, nafma an jinnaɗo o. Kono so tawi ani hiɗum nedi bondi, walla woppi ɗum nehaki, woni wonata ko danger public, sabu wontata ko violeur, tampina wuro ngo fof, walla tampina leegal fof, walla wonta gujjo, walla wonta barowo hoore, lepta yimɓe fof. Ayi, hande noon ko ɗum ɓuri hewde, jimminɓe hande danger public. Ɗum noon musidɓe, to ƴeewe hande ɗo réseaux sociaux ji. Ƴeewe hande ɗo réseaux, sukaɓe tokosɓe jaltata ne ƴetto mawɓe. Sukaɓe tokosɓe jaltata ne ƴetto sernaɓe. Sukaɓe tokosɓe hande jaltata ene bonnodira hakkude mumen. Ene ƴettodira, ene ƴettodira, kadi ƴettude fof ƴettoto ko jinnaɗo goɗɗo on. Kadi ɓuri hamnare ko neɗɗo ƴetto jinnaɗo maɗa. Pawtoɗa on vidéo, mbiya yimɓe yo ƴeew, ƴeewe kaari wi kam. O ƴettima jinnaɗo ma, a heeɗima an, supprime. Hoto jaabo ni. Sako noon an mbiya kadi ganda pawtoɗa vidéo, yimɓe hay mo nanano, nanto wonde kaari ƴettima jinnaɗam, walla kaari wi ni jinnaɗam. Mbiya aɗa jaabo ɗum. Walla neɗɗo haala ko boni e leñol ngol, mbaɗen gandanɗa partage vidéo o, ha jomum heɓa view ji, ha wayno leydi, mawninen jomum, tawa mawninen jomum ko dow bonnedagal boniri diine men, walla boniri sernaɓe, walla boniri jinnaɓe meɗen. Ɗum noon tinɗen fof ko manque de éducation. Hol gueɗe jarani partage, hol gueɗe jarani sarde, hol gueɗe jarani haalde, hol gueɗe jarani ni hay yoftade. Neɗɗo ƴettima jinnaɗo ma tan ko jinnaɗo mum ƴetti. Min noon kaari ƴettima, keɗo kaari wi kam, o ƴettima jinnaɗo mam. Min noon mi ala needi wawde jaabade, ƴettade jinnaɓe makko, ƴettata ko jinnaɓe makko. Aha, ɗum kadi wawno hadde deƴƴu tan. Kono wiidema aɗa postila, anne aɗa hollira wonde ko yimɓe ngana keɗɗe ko kaari. Hay gandanɗa hoore maɗa ɓe nanano nana, yumma ƴettama, ɓeyɗa weñude jinnaɓe maɗa. An ko an ƴetti jinnaɗo maɗa. An ƴetti jinnaɗo maɗa. Walla kuɗaɗo Allah woodi ko wi e mawɓe men, woodi ko wi e sernaɓe meɗen. Mbiyen kadi enen pawto ɗum. An jiɗɗa ko yo ƴettore nde walla ko weññore nde yo ɓeydo weejde. Bonande yo ɓeydo yajde. Calɗin ɗum. Calɗin ɗum. Hol bonande neɗɗo waɗata? Seɗen mbawi jaaba ɗum privé, jabude sen mbawa goppen. Ɗalde ɗum joomu Allah, ma joomu yiiru gite muɗum. Non tinɗen musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e moƴƴinde galleji ɗi, moƴƴinde gurnameji galleji ɗi, tinɗen e dewle he. Kadi ganden, mbaɗa haala, mbaɗa répété toujours, gande jangguinde ɓiyum moƴƴere, wona wiide ɓiyum yo waɗ ɗum walla waɗ ɗum. Ala, ko jogade an comportement moƴƴo. So tawi tan a wuuri e peewal, a wuuri e gandanɗa hoore comportement moƴƴo, hay sa wiyani ɓiye yo wa noon ko noon wayata, par ce que woni ko yiide, woni ko janngude. Kono saɗa wiya ɓiye yo janngu, hoto wujju, an ka gujju. Aɗa wiya ɓiye hoto yahat yo artat law, an a artata galle. Aɗa wiya ɓiye yalta, hoto yaltu galle, an ka a jottako. Aɗa wiya ɓiye yo jaaboto joom suudu mum, an de joom galle ma haalde ma fof, hoto jaaboto gandanɗa ma joom galle mum, an de kalɗa joom galle ma fof ko ƴettore walla ko konngol mettugol. An de joom galle ma mi fof mbiyata ka waɗani. Ñande fof ko duko. Aɗa dukdi ɗum e gandanɗa hoore maɗa e yeeso sukaɓe maɗa. Gonɗa ko jangguinde sukaɓe comportement moƴƴani. Ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe. Tinnoɗen e banggue nede sukaɓe nedi moƴƴiri. Nede noon neɗɗo noon mo nehaki wawa nede. Mo ala comportement moƴƴo wawa jangguinde ɓesgu mum comportement moƴƴo. Noon yo Allah fewnu en, fewna ɓesguji meɗen. Yo Allah moƴƴin en, moƴƴina dewle ɗe. Wonɓe dewle, yo Allah rokku men dakfitade dewle ɗe. Kala dewle gonɗe e luural. Kala dewgal gongal luural, yo Allah ittu ɗen luure, watta ɗon gilli. Yo Allah moƴƴin dewle ɗe. Ɓesngu dañaaɗi, yo Allah waɗ heen barke. Allah waɗ barke e ɓesnguuji ɗi. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeña e winndere, feeña e ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende ñande alarba 9 lewru morso, hitaande 2025, e sawtowol musidɗo mon Seydi mon Ghali Bouba. Yo jam Allah ñallan en.